weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to wawde to wendu bosoyaɓe to hammadi hunare to ndendori to seeno paalirɗo to Sinthiou Bamammi to ɗayiba ko on takkusan juula ha to galle Farba Ngom to Agnam ko on takkusan kadi juula ha to galle Elhaji Baba Mala to Podore ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko diplomate uji ɗiɗi Mauritanaɓe hamnoɓe toon to leydi Japon kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe mbaɗama limogé ɓe ittama ha laaɓi e golle mabɓe to leydi Sénégal Sénégal Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal wondude nanda mum Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ɓe mbaɗi visite mabɓe ñalawma hande o to plateforme kay to gaz ɓundu gaz tawi ko leydi ɗe ɗiɗi ndendi e nder maaje kaɗe to kerol leydi ɗe to leydi Mali jagorɗe leydi Mali tati leyɗe jagorɗe leydi Mali taw ko jagorɗe tati leyɗele tati renduɓe fedde witende alliance des états du Sahel e tawi ko jagorɗe mabɓe kalfinaɓe ko fate ñawoje woni ministére uji ɗi mabɓe de justice ma joddo jonde mon kay ñande nogas jeenayyi e capantati lewru mai gonɗen ɗum robbino Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habruji men joolam jaɓeri ma jaaha to dowlati teddude Amérique to leydi France to leydi Espagne ha to leydi Israël bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi saladi aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo addodira jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalwala danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji ne safa rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirola wonduɓe kista wonduɓe fibram dogam side rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawraɓe wonduɓe koyɗe musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoji ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawraɓe en usraɓe goɗa ko yawɓe yitede koye men fiɗaɓe wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo e wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac an gonduɗe estomac sa jokkodire makko balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaɗanɗa ama hano hannirta ni gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi ɗon maldanama ɓurdirta balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo en andi dendagal kiline ɓum caggal nde ummi to Dakar Madina Gounass o rewoyto Dakar ewɗo saaha mo tawe to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie sa yiiɗi jokkodire e makko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ne tawi ɗon miñi sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro ayi tan ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol toƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah
gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata tare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa sappo nogas e ɗiɗi lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosojo ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono mbinoɗen gardiɗi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie diplomate uji ɗiɗi Mauritanie naɓe kabino kay ha pindiri to Tokyo kañum woni lamorgo leydi Japon ɓen ɗiɗo habnoɓe noon ɓen goni biteɗo Cheikh El Mouhtara e woddude biteɗo Ahmed Wula Elbou e nder jonde jagorɗe joɗinode alarba hanki o noon laamu ngu waɗiɓe limogé kamɓe ɗiɗo kala alarba hanki o no gasi go lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi joyi Ahmed Wula Elbou o noon nomono e poste he kay ko ñande capantati lewru avril mayɗo ɗum ko nden tigui o nomono o waɗa directeur adjoint de la direction Europe et à la direction générale de coopération bilatérale au département so tawi ko biteɗo Cheikh El Mouhtara noon ko conseiller to ambassade de Mauritanie à Bamako addani laamu ngu noon wadde ɓe limogé kay laamu ngu holliri addaniɓe kay wadde ɓe limogé itteɗeɓe kamɓe ɗiɗo kay golle mabɓe ko beele gueɗe kamtorinde baɗi ni kersiniɗe kay ene dokko ha laaɓa ha joni habaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen 7e édition de la foire woni tigui kolol baɗowol jeeɗiɓiwol ko fati tigui e luuma tawi ko produit ji Algérie uddita tigui ko hande udditi alkamisa hande o no gasi ɗiɗi lewru duujal ɗum udditi e nder nakcota lamorgo leydi Mauritanie ko ñalawma hande on no gasi ɗiɗi noon ha no gasi jeetati lewru me gonɗen ɗum ko den tigui ɗum hiɓɓata on paami tigui nder balɗe jeeɗiɗi e nder balɗe jeeɗiɗi noon produit ji kewɗi woni marchandise uji kewɗi taw ko marchandise uji ummiri ɗo Algérie ina ɗemna kay ma jeeye e nder leydi he ma weje tigui e nder jeehe ɗina marchandise uji noon ko wayno industrie ko wayno produit ji pharmaceutique ko wayno tigui des appareils électroménagères e ko wayno énergie e wayno mine e agroalimentaire gueɗe kewɗe goɗɗe goɗɗum tawi ko ummoriɗe Algérie ma mbaw tigui yeyede e nder leydi he hano hannirta ni ene tijjano ne udditgol ngol foddete medɗiɗi partenaire ma mbaw tigui arde tawtorede udditgol oɗon foire e nder leydi Mauritanie honon holliri kay directeur ha joni habruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen kalino habruji men hanki accident bannoɗo kay tawi ko accident muso baɗɗo alarba hanki o e dow lawol yakare woni ko wiyete route l'espoir on accident o waɗino ko hakkude wuuro wiyetego Chagar e wuuro wiyetego Mokhtar Hajar
ɗiɗe gure ɗiɗi kala ene tawe e nder région de Blakna ko toyata noon mo Elix kañum tigi naati e less camion tawi ko camion poids lourd woni remorque dimdinoɗo ha teddi kay ene darino e dow lawol yimɓe joyo noon wonnoɓe e nder Helix o hay goto e mabɓe kay taw ko Elix double cabinet joyo wonnoɓe e nder hay goto e mabɓe fiɗɗani no furu kamɓe joyo kala ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe e nder ɓen joyo mayɓe noon en tawe hen biyetenoɗo Bachir Wula El Hadi Wul El Sayed kañum woni représentant responsable association mbiteɗo Muhsina sans frontière o yahanno noon ko tottiroyde ko fate ballal nguura e médicament ji nder gurel towsel kayit woni mission humanitaire ko ɗum tigui nawannoma tawi kadi ko dow inde association teskama noon route de l'espoir woni lawol yakare ngol tawi kadi ko lawol ummigol Nouakchott jokkodirgol Nouakchott e guure taweteɗe funnague leydi ndi ko lawol kay ɓurgol hewde accident ji taw ko accident ji jaaduɗi wargoji lawol ngol noon ene waɗi kay ene heewi autoji taw ko autoji kutortoɗi gol lawol dewwol hen kadi teskama goudron o ene faaji no fewi ko ɗum saabi noon e kala saaha yimɓe kay les usagers woni hutortoɓe lawol ngol enen namdo tigui nde laamu ngu ɓeydata lawol ngol kay ngol yañi ha ngol wonta double voie woni tigui wona lawol aller et retour tawa autoji ɗi kay mbawata fottude hen e kala saaha saabu kala saaha teska saabu pargol autoji pargol ngol ene saabo accident ji kewɗi e dow ngol ɗon lawol ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen le général de corps d'armée biyeteɗo Moussa Fall ko ancien commandant de la gendarmerie nationale woni ko directeur de la justice militaire jibinnoɗo kay gila nogas lewru mai hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom ko kanko yi ala retraite makko talata ɓennuɗo retraite makko noon o fonno yaade ɗum kay ko gila lewru mai 2023 kono noon e ngan sanga hawruno koye laamu Macky Sall noon sifino kayita ko décret on décret ɗon ko ɓeydandemo duuɓi ɗiɗi kay nde o wawata jokkude golle makko ɗin duuɓi ɗiɗi noon kiɓɓi kanko général Moussa Fall noon o halfinnoma poste uji kewɗi no fewi payidinde e nder leydi hen o wonino ko wiyete chef de section de recherche de Dakar o wonino kadi gouverneur militaire to palais présidentiel e nder woni gouverneur e nder galle lamorgo o waɗi carrière makko noon carrière payidinde no fewi e nder armée ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen Simbandi Brassou ko wuro tawtengo e nder fande Gundum ko sappo e goho sagata jeeyaɓe wuro ngo kañumen tigui nanga tawi kadi ɓe tuuba ko wadde ɓe tuuma kay kamɓe kala ko yande e debbo goto mo duuɓi 40 ɓe mbaɗi ɗum violé tawi kadi ko viol collectif woni kamɓe kala ɓe mbaɗi goto kay ɓe jani e oɗon debbo e nder sappo e goho sagata ɓe noon hen ene tawe hen sukaɓe tawi ko wiyeteɓe les mineurs woni sukaɓe tokosɓe ɓe kellifaka taw ko brigade gendarmerie noon mo tanaf kañumen tigui teeɓiɓe nde wonno ko ɓen kalfinno enquête o ɓeydi noon nanggude ko sagata goto noon suspect on nde ɓe nangui ɗum kañum dursiti inde sappo heddiɓe kala e oɗo saaha joni kamɓe sappo e goho kala eɓe tawe tigui e juuɗe dadiɓe paadi ñawore mabɓe ha joni ko leydi Sénégal jen ha toon to Mermoz alarba hanki o sanga 13h39 ko sapeur pompier en ɓe compagnie ɓe jeppela notiti tigui e noddago tawi kadi ko Mermoz naɓe arde kay arande goski tawi ko goski gorko goto tawaɗo ine maayi e nder oto ko gorko noon mo duuɓi 54 biyetenoɗo Hasim Diallo kañum tigui tawa ene wasi fittade mum e nder oto goski ki noon nawama to morgo hôpital Idrissa Pouye mo Grand Yoff beele kay autopsie ne waɗe hen ande tigui holko saabi mayde nde gendarmerie udditi hen losgu mum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo leydi Sénégal e nando mum Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi e Mauritanie ɓe mbaddi alkamisa hande o visite mabɓe to plateforme projet gazier offshore Grand Tortue Ahmeyina woni GTA tawateɗo kay kilométre uji sappo e nder maaje kaɗɗe tawi ko kerol hakkude leyɗe ɗiɗi ko oɗo visite noon woni visite gadano kay mo kamɓe président ɗiɗi ɓe mbaddi kay e oɗon site walla plateforme to gaz o ƴogate ma ɗum noon to gaz o ƴogate ma jaɓɓimaɓe toon noon ɓe tawi toon tigui ne gaari jaɓɓiɓeɓe toon noon to plateforme to ɓen tawi ko ardiɓe société biteɗo British Petroleum woni BP wondude Cosmos Énergie e société biteɗo Petrosen tawi ko société Sénégal naɓe wondude e société Mauritanie naɓe biteɗo SHMA woni société Mauritanie des hydrocarbures ɓe mbawi tawde kay ardiɓe ɗiɗo société kala ene jaɓɓiɓe toon ha
ha joni ko leydi Sénégal kedrena boyata julde taske tuske taske non ko liggonte ten so fori ko dum heddi henam taske non so halama hakkilaji kala keda e layyeji ko ndina mbadi non Ousmane Sonko hore jagode leydi Sénégal o holori tigi e odo saha joni kay winditama ko fuddi kay nadde e dare e dara leydi he wonde ko capte medde nay e jeegom ujunere feyti medde joyi capande jeenay e didi dammol woni 406.599 mouton ko dum tigi woni ko fuddi kay odo saha joni winditede ko naati e dara dare leydi ndi o holliri non dum non dedo tongode non en holiri tigi wonde e der temedere ko sohla kala hen capande nay e jeenay e odo saha joni yettima e der leydi he be kolliri non leydi Sénégal sohli kay hitande hikande julde taske ko be cohli e layyeji ko temedde jeetati capantati ujunere layye ko dum tigi woni ko sohla on paami tigi temedde nay e jeegom ujunere temedde joyi capande jeenay ɗiɗi ko dum woni ko fuddi nadde oɗo saha joni e nder dare leydi ndi o holliri kadi wonde kay basalle e pomme de terre kala tawi kadi ko gueɗe kewde 12 layyaji ɗi ɗum kadi oɗo saha joni omo yondini kini ko yonin tawe e nder jeehe he kay ɗum ngakkata ma yiɓe kala cohluɗo kala ma heeb hano hannitni o holliri noon peeje kewɗe kay ƴettama beele kay ene newna gaddugol ko fate dabeje woni tigui layyeji e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗena Moustapha Diop ko gonnoɗo ministre e saaha kay laamu Macky Sall o waɗama kasso taw ko sous mandat de dépôt o tuma non ko dirtinde xaalis kewɗo fon covid 19 ko tuma non ko fati kay ko tuma kay ko fati makko kay ene qime ha 2,2 woni ɗiɗi piccal ɗiɗi milliard tawi ko franc CFA ɗum ko xaalis non fati codgol maskuji woni tigui cuumorde e sa joni tawi kadi ko cour des comptes kañum tigui woni moddinɗomo e enquête muɗum ha joni habruji men demgal pulaar sen mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena plainte waɗama joƴinama yesso procureur de la République près du tribunal du pôle national de lutte contre les cybercriminalité on plainte non ko contre be yimɓe ɗiɗo kay tawi kadi ko jagge mawde e CNT woni conseil national de transition ɓen goni noon ɓen ɗiɗo waɗaɓe plainte noon ɓen goni hen goto wiyete ko Biton Mamari Coulibaly goɗɗo ene wiye Moulay Keita ɓe tuma noon ko wadde audioji mabɓe kay e réseaux sociaux eɓe ƴetta hen yimɓeɓe kaali konngol musi no fewi tawa kadi ne yaadi ko wiyete menace de mort kamɓe ɗiɗi noon waɗaɓe plainte ɓe noon ɓen waɗaɓe plainte ɓe hewɓe kay cikanno ko ɓaade kay koɓe jeeya tigui koccitala CNT koye jagge CNT noon kono annama député ji ni wonde kay tawata koɓe jogui ko wiyete immunité parlementaire kono noon tugnol leydi Mali tawi ko article 103 constitution baɗal ñande no gasɗi lewru juillet 2023 on noon wi ko yimɓe membre CNT ngala hay goto mabɓe kay ala ko wiyete immunité parlementaire wadde kay poursuite judiciaire e mabɓe tumaɗo hunde kala poursuite judiciaire ene wawi waɗede mum ko ɓuuri yawde e yaccade autorité ji ɗi noon autorité ji ɗi noon e oɗo saaha joni kay kolliri tigui hakkillaji yimɓe kala keedi koye mabɓe beele ɓeɗo ɗiɗo kay ma enquête walla ma tigui justice rewne mabɓe lawol walla ala ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali kedoɗen commissariat de police mo Sénou ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe perti réseau mawɗo no fewi taw ko réseau escroji international ko fedde nde sagataɓe tata noon ɓe tawrama noon autoji ɗiɗi wondude motoji ɗiɗi e téléphone aji portable kewɗi no fewi wondude tigui maskuji tawi kadi ko masque ko mbiyata masque dogon maskuji joyi taw ko dogon wondude tigui e haalis kene guime ha capande 6 million tawi ko franc CFA wondude carte uji sim kewɗi ɗina carte uji noon tawen carte leydi Mali carte uji sim ɗe leydi Guinée Conakry wondude carte uji sim dolaji tenduɗe Amérique hay numéro uji leydi France kala ko ɗum woni ko tawa tigui e nder mabɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagodde kalfinare ko fate ñawoje woni le ministre de la justice leyɗe tati renduɓe ndeɗo fedde witede AES woni alliance des stades Sahel woni leydi Mali leydi Burkina Faso leydi Niger jagodde mabɓe tati halfinaɓe ko fate ñawoje ene tijja jonde mumen kay taw ko jonde mumen arwininde ko fate ƴettude peeje kay tekkinde ko fati e oɗon alhaali fannumaɓe kalfinam nden jonde noon ɗamini joɗade kay ko ñande nogas jeenayyi capantati lewru me nde gonɗe ɗi to Bamako lamorgo leydi Mali hono no holliri kay Mamadou Kassoungue kañum woni ministre de la justice mo leydi Mali
ko leydi Mali ha joni keddoɗen leydi Mali sifi ñamande kayde 3 milliards tawi ko France CFA eɓe ñamlar noon koye BOAD woni banque West Africain de développement sifande nde noon sifa ko guilñade sappo lewru men ndu gonɗen ndu toon to Lomé lamor ko leydi Togo haaliss o noon ko yidde kay ñawdude caɗele ko fati électricité woni courant e nder leydi Mali e nder on haaliss noon ma central kay molanteɗo Allah tawi komo 225 temedde nogas joyi kilovolt ma waw tigui waɗede sara Bamako wondude station électrique jonɗi kadi ma mbaɗe ko ligne électrique noon tawi kadi komo 225 kilovolt tawi ko double circuit ma ɗum noon ma waw jokkodirde ɗeɗo guure ko wayno ma jokkodira ɗeɗo ɓuuri ko wayno kay ko jolani e ko wayno Kambila e ko wayno wuuro witego Sofo ha wuuro witego Keñe ɗeɗo guure kala ma mbaw connectede hano halitta koye oɗon ligne ha joni ko leydi Mali keddoɗen ha joni jen ha to nokku biteɗo Jabali fama woni force armée malien ɓe kolli tigui wonde ɓe diwti jangu taw ko jangu seɓɓitiɓe jinno wadde kay e poste uji ɗiɗi de contrôle to Jabali e nder région de Ségou ɗum wonno ko jamma nogas ene wiyata nogas ko lewru mai ɗo gonɗen ɗu sanga 1h du matin fama noon holori wonde kay wari hewɓe mabɓe nde ɓe pini subaka ɓe tawi goskiɗi kewɗi tawi ko terroriste en ɓe ene mbasi pittali men ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha nokku biteɗo Dioba poste de sécurité mo Dioba tawateɗo e nder 3 kilométre hakkude Muma e Kati ko kañum tigui keeɓi jangu tawi ko jangu wat boniɓe ɓe cuwa taw noon andude jangu ngu ɓe cuwa taw andude ɓe jangu noon watno tigui ñande jamma altine ene wiyata talata ɓennuɗo sanga 4h du matin nden laamu ngu noon tini tigui kabaru ko ɗon tigui ɗon e ɗon autorité ji civile et militaire kala ɓe cercle ɓe kati ɓe mbawi tigui arde ha to nokku o gam kay ƴewdide yirude guite mabɓe bonande to tolni tawi kay koye gardegol gouverneur falde nde walla préfet falde nde hono biteɗo Harouna Diara ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mali jabboɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama jurama en calmitima Khalid Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayabo TV habaruji men ɓuuri tewtude e dokkata Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey Human Rights Watch ko fedde daraniɓe fodde neɗɗo ɓe mbi yo ardiɓe leydi sabborto Mali yo guddito hono ɗo endo ko fate e ɓen worɓe fulɓe hono nangganoɓe toon mbawi kono kadi tawde ko warede toon wonno ko ñande 1 ndu lewru toon to e Jarabe eɓe taw kadi ko nanggano ko toon to e daral ɗum alay saago loyno waɗi hen ngam ƴewde kay kono lumiére halko wari ɓeɗo worɓe toon to Guinée Conakry ene wayno dey laamu sabboro nguɗo woni kadi hitande ko udduno ɗin radio ji télévision ngaji taw kadi ko privé national mbawi kadi kono uddede toon taw kadi uddi ɗum ko on laamu sabbordu ndu ɗum noon ene wayno dey kay taw kadi ko on toppitiɗo ko fatte taw kadi ko wawde kay ƴewende on Afrique subsaharienne e wawde kadi ko fati ko rapporteur on sans frontiére o wawi kadi kon artude e nder ndiɗon kono mbadi on biyete hono Jan taw ko Lagarde wawi artude e nder ndiɗo mbaɗe ɗo laamu sabborgu uddiri ɗin radio ji e télévision ngaji toon to Cameroun toon dey ene wayno ɓe mbawi kadi kamɓene ñande talatare nogas lewru ndu gonɗen ndu ujunere ɗiɗi nogas e joyyi ɓe mbawi toon wadde toon kadi taw kadi ko mawninde ñalawma taw kadi ko oɗon taw ko nanodiral hakkude ɗin taw kadi ko landaji anglophone woni haaloɓe taw kadi ko anglais kañum e francophone haaloɓe français gila kay wonno ko nogas lewru duuƴal ujunere 1972 o ñalawma kala nde arti aɓe kewi mawninde oɗon kono ñalawma ko noon ɓeɗo nde yaaru to ɗemgal taw kadi ko anglais ngal kamɓe de ɓe mbi wonde ko ɗiɗon mbaadi ndi ɓe ngoni e oɗo sahaa de ɗin mbaadi ndi wona poccidi no feewi toon to leydi Madagascar
OMS holiti mboros taw ko noddirte wono polio taw ko gasi toon nde wonno gila hitande ujunaji 2020 ko ɓe daraniɓe kay yidde haɓade kay oɗo mboros mara kadi ene yalta toon haallaɓe e oɗo saaha ɓe dañi fartaŋi ɓe mbiyama kadi mboros o yalti toon haallaɓe Congo Kinshasa toon te ene wayno Augustin taw kadi ko matata poño mennoɗo wonde gardiɗo jagorde o toɓɓe o taƴano sokede duuɓi 10 nde wonno ko tuumaɗo kay amo kay dirtini ɗen koppareje fodde milliarduji e temedde 50 e kalista sefa gali abouba ko ɗum de tongguɗen habruji men e dongere Afrique e ñalawma hande o wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandog ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sile Ba to Moderne ka heedi ha to galle makko Samassa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Nene e ko taari ɗum kala kabaruji men e ɗemgal Pulaar kabaruji men joolam jaɓeri koto dow laaci dentude Amérique puɗɗoɗen alarba hanki o ko fiyande felli so fiyande felli tawi toɓɓa ko ɓen gollotoɓe to ambassade Israël tawateɗe to Washington yimɓe ɗiɗo noon gollotoɓe on ambassade mbasi hen pittare mumen ɓe mbaɗa noon ko sara mausolée tawi ko mausolée juif en tawateɗe toon to dow laaci entude Amérique ɗum waɗi ko sanga 21 heures woni 9 heures jamma taw ko waktu dow laaci tentude Amérique barɗo o noon barɗoɓe o noon wiyete tigui ko Elias Rodriguez wiyata ko duuɓi 30 ko Chicago naajo waraɓe ɓe noon waraɓe ɓe noon ko gorko wondude ƴamaɗo mum walla ƴamƴamma mum barɗoɓe o e saaha warataɓe felataɓe ɗe kay ene wulla ene wiya liberté Palestine Palestine koto leydi France paalena birino reta yo kañum woni jaagogal leydi France kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu o rokki yamirore kay fade préfet de dartono dole mum penno préfet de Paris de dendagal nokkuji taw ko nokkuji jib guila e juulirɗe mabɓe ha e nokkuji mabɓe kala nde renfort ɓeyde tigui nde nen kay kisal ɓe to tigui tekkinede e ɗiɗo ɗin nokkuji ɗum noon ko caggal kay nde fiyande fella toon to dolaji tiɗi Amérique tawi ko ɓen juif en toɓɓano toon koto leydi Espagne paaɗen David Sanchez ko miñuma Pedro Sanchez noon kañum woni gardiɗo leydi Espagne woni premier ministre leydi Espagne ɓoyata noon mawo ñaawi kanko David miñiraɗo o ɓoyata mawo ñaawi noon o ñawdete ko yimɓe sappo wolɓe tawi kadi o tuuma koko wiyete tigui trafic d'influence koto dowlaji koto leydi Israël paaɗen armée leydi Israël ɓe kolliri alkamisa hande o wonde kay ɓe teɓɓima misilaji ɗiɗi toɓɓanoɗi kay to Tel Aviv ɗina misilaji noon beddonoɗi ummori tigui toon to Yemen tawi kadi ko rebelle Houthis en kañumen aynino ɗiɗon misilaji ɓe mbawi heɓade ɗe guila dow kay taw ko systéme anti défense mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon guide min to banggue nete ɓosoye ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiri Afrique ko Alassane Oumar Mbodji ketki malaki jaam yo jaam Allah jogoɓe jogo on